Bon, ɗo kadi c'est la même chose. Ko honno rasta innete e pular? Andi sifa ɗin dreadlocks, dreadlocks. E ɗi sewɗi ɗo, koy andi koy sew koy ɗo, koy sew koy, koy juroy sew koy. Andi woɓɓe mi tanƴini ko ɗo innete karli, ɗum ɗo innete jambere. Ɗum ɗo honno innete ɗi morɗi ɗo? Ɗiɗo kadi honno? Andi ɗiɗo ka ɓaawo yaari. Ɗiɗo ka sera yaari. Ko non différence on, ko honno ɗi innete? Si eɗon andi waɗon numéro on, waɗon inde nden e commentaire on. Donc, en pular, bon, en fait, ici, ça, les locks là, il y a des gens qui disent, on appelle ça jambere. Et les petites là, moi je pense que quelqu'un m'a dit, apparemment, on appelle ça karli. Comment on appelle cette façon de faire les locks? Ramener en arrière complètement et ça, ramener sur les côtés. Vous mettez le numéro et le nom de la coiffure en commentaire. Merci. Jigaali piiji buy ko mi wonno paykun. Ka rewdanomi foppu miɗo manditi. Miɗo manditi ɓiƴƴi ɗum ka ngandi. Hari ko fiju ndaru mabbinome na kalisi. Mi yejjitaali piiji buy ko mi wonno paykun. Ka rewdanomi foppu miɗo manditi. Miɗo manditi ɓiƴƴi.